daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Yeah. Uwe? Jeew Ko jam? wona jam de wallahi wona jam jeew yonti noon hanti kam mi haalan matan gonga o mi maaya aɗa andi min e jonngom komi yaltidatnoɓe wona joni noon ɓooyi komin jaltiɗo wona ɗo e galle bone noon koko wayi Sofia ko bettiɗɗom e mum hanki jamma nder suudu he te Sofia wiye ko ma haalan Fatimata te so haalni Fatimata min kam feeram bonami suuri to mi daña gacce aduna e laakar jinmi noon ko doga jawnaɗa jaha kaldinami e mum aɗa Sofia kam kala ko ŋati wokkitta jeeya wallam saabu Allah wallam jaha kalda e Sofia O ko Bukari? min kay Bukari ko an jooɗi ɗo? Bukari an famɗini hoore ma wallahi Bukari an wasi andude hoore ma an Bukari no Fatima wayi yiddema ni Bukari an waɗat Fatima ɗe gueɗe ha Bukari jeew haala heew kafu woto tawmi heen wallam mbimami he a heɗoto ko kalanteɗa ko an aɗa andi Fatima no feewi min noon Sofia aɗa andi ɗum o wona cukalel ganduɗa o yata kona haaju makko to ko soko gongi yanke an aɗa andi ɗum no feewi noon jeew wallam sabi Allah kaldinami e mum min mi haalde mu jaɓani te haɗa yanna ɗum joom so haalni ɗum Fatimata ina wawi ɗo rewde boom rafi o jokkita ɗum hanti wallam sabi Allah cuddomi sutur Bukari sa andi Fatimata sellani ko waɗeta suudu jonggam seytani tan jonggom seyɗani en mawni en heewi doole e moƴƴi wadde seytane nen joni wallam kaldinami e no muɗum noon may haaldo mum wol ɓiyam eyi tan mineni kalda ko muɓe heni faaɓe gonunde galle oɗo mbaɗa ko beela ɗon o galle de weeli eggude o galle Sofia nane nanggata kam anna kompo walla eɗen jewta nde mi hicci wiidema jongo o ari hande suuda mi subaka ko yennata o ari toon dal mo wiya kam nden jeewo min e Bukari komin yiɗodirɓe e Sofia rokkanimi jam o haali mbiɗa andi ko gandu sa yi o haalni kam hakkude makko e Bukari wallahi nganduma taki
ta jeewa min lo jiɗinami e Bokary nde mbarko ɗo e galle he wonno no jiɗirmomi nde wona ɗo donc somi hami yiɗi oppudemo mi oppanmo a wadde ani Bokary oɗon jiɗindiri a andano ala mi anda ko gonga min jiɗindiri jinmi noon ko kaldanaka mi Sofia wawa wonde ɗo e galle he ko kewi ɗo fof on waɗam accusé des choses komi waɗani ay so yiɗa andude jikkam yo selam wencce ɗo rento kam min noon miɗa wadduɗo hay goto mbimi noon yomi ar mi yewtide ma kaldanaka mi Sofia yo oppam tranquille moƴƴi jongomo mi nani ko kalɗa ko min noon mi anda fof ko holko woni hakkude ma e Sofia kono no uddi hooram nde Sofia haydara ala hakkude men no mbirumami ni tan ko hakkude men Bokary mine makko min galda hay probléme goto yo renomi noon oppami tout tranquille walla so ɗum ala mine makko ɗo e galle he bonata on jittiteta ko toon fof eyi ɗum tagam wiide noon ya haalde makko moppi fof e juuɗe ma moƴƴi mi nani ko kalɗa ko mi nanima kadi a jarama mami haalde makko so Allah jaaɓi kono ko ñagotomami Sofia goppamo goppamo deeƴa mbasa lijjide gueɗe makko ɓaɗo yiɗa rokkumo jaam e galle andi ko gañmi gonon ɗo oɗon badda ɗo e galle he ɗum sah yoɗani e ma tawɗomo aɗa wadda e jonggom fof ko an yewata ne jeewa a yoɗo jongoma kala ko addi mi sooda ɗum ha jara mi oppirtamo noon de par ce que ɓeeɗo gandi ko peɗele guiti o arata noon omo hébergé e galle he on waɗa ko wela mbeɗa acciramo noon ɗum holto fayi ɗum o jotta ko jonde cukalel o tawi ɗo ko mawniram makko ɓolɓe moni fof omo nana ɗum e fitin ɗum holto fayi ɗum jaɓantamo jaɓata ɗum de mais mi rentinma moom Boucar o haalde makko oto yewde makko oto fijje makko oto jadde makko mi hannima de rewi ni o rewa ni ɗon tan mbami haadde mi moranma noon Allah jol place makko i e fanimata an a nan min komi neɗɗo bon walla a nan komi neɗɗo baɗowo gueɗe bonde walla a nan min komi goril corok saka aɗa yaha rentinami cukalaaji deweji min de mi hannima ko poti mi haadde mbiyami tan ala haadde makko Boucary mi noddima relle fof laabi noddumam Boucar o haadde makko oto yewde makko mi moranma Allah ɗum tan mbami haalandema mi moranma Allah de haala yaltinama ɗo e galle min de ɗon tan mbami haadde pedi mi yani mi ferga temi jaɓi kay dene mi jaɓi
tinnora saba Allah noon dokkami suturo suuran Sofia ko an suuratami de sutur wallahi ko an wawimi suur mawɗo kañum rokkat sutur hoore mum eyi ay mawɗo kañum rokkat sutur hoore mum kono an noon a rokkani hoore ma sutur wona min rokkatma sutur sa yiɗi sutur ko an tattata ɗum hoore ma te mi haalanma gueɗel gotel ko ceerno ɓuranima hen gandal so Fatima ummima komi kalno ɗum probléme o foof no yaari ni ala Sofia eyyi komi kalno ala an Sofia an o wiyano kam Abdourahmane ko sehil ma lam kay yo Abdourahmane no yahata Linguére nde holmo wayni wayni hay goto waynake galle sona an goto joni o yeehi caggal makko gonaɗo aɗa wadda e jongoma ha jongoma yalta galle so ari ko kalantama nden jeew jongomo jotto ko jonde cukalel so tawi ko jiɗɗo jooɗade ɗo wona e jaam hay goto haɗanimo jooɗade kono neɗɗo sa jooɗima jooɗoto jaam kanko jooɗora e jaam o jooɗi ko yidde firtude yidde bonnude te min to neɗɗagalam tolliɗo e galle he e hakkilantagalam e dignité am mi oppatamo waɗa ko wela mi jaɓantamo ɗum de kala ko yiɗi noon mbiɗa yiɗi ko dadi ɗum Sofia an hen sahaji mbi sikki wonko jejjitta Sofia he ay min komi yumma ko taki min somi haalnima jaɓata sa haalni ka mbeɗa nana ha Sofia he jinmi ko dokkamo jaam anani ko kalantumami ko an kaldami Sofia ala joni heyi jongo ma ko mbimi ko yawat ɗum anani ko mbimami ko dokkamo jaam ni an kam jaha Linguére tan a arata ha minen min noddima ha min jaahi laakara ngol min noddi fof min keɓ boto vocal an kay portable ma kam hay goto wawam heɓ allo o bone de kalani so haalde mu tan kuppuma allo ma artuɗo Allah jaaɓi Abdourahmane kam billahi fijirata ɓe yimɓe a haldat mu tan waɗma kamaj Bukari woy an meɗama haalta elle wona neɗɗo haaldatama min koye mawɗo noon meɗama haaltat kam foti jaab mbeɗa haal probléme Abdourahmane Diaba kimɓe a jottoɗa kadi e salminani Amadou kalta ko min ɗum wona caɗelam woni caɗelam ko heccanke ñan tawatmami ɗo mbeɗa ma yiɗi haalan caɗele keɓtiɗemi ɗe gonɗa ɗo haɗa kam addan haala waaji baɗɗo gateje garowo galle aɗa ƴoogoye probléme aji goɗɗi haɗa jowat dow am ha jejjinmi bonkeɓe no mami haalan geddirmi noon jahmi Amadou Fatima ko tinɗi mi yehiɗo jongoma de ko tinɗo kay ni hon Fatima tinniri ɗum kam wima noon ala o wiyanima noon wiyanimi noon de joni ko addanma ko wona ko tinɗo hono tiniri Fatima gel nden ha joni gel ñan tawanmi Sofia nder suude heɓe jewtir gel nden ha hande geccel ngel somi naati suudu ndu tan ngel ɓalwat ngel wahlo aɗa arino nder suudam ɗo mbiɗa yomi haalde Sofia mi haalde Sofia noon o nanani kam kadi o jaɓani kam mbino mi arɗo hande mi haalda e ma jongo jimi ko gonande jaam goppon balali ɗi mbattundi woni ko fewani e galle he mi faami noon kon sukaɓe to sukaɓe ƴiƴam mumen ne jaawi boldi gonande jaam mbason teftodirde
ay aduna wona haydara ko jiiɗa fof koko gasata an min kan jinmi andu Bukar mbil Fatma huccitema haalanma wima Sofia wi ɗum naggam walla wiyanima noon Fatma wiyanima haydara de ana sellani billahi an woppati andu kiram Fatima ɗam jogue o galle kala tinno hakkude ma e Sofia haɗani taw waɗi galle cocktail molotov huɓɓima enen fof en maayi an deke sellay an billahi an garra kaɗa haal men sikku Fatima biɗom noon mbiya sikku tan e ɓerde ma miijo ɓoola Amadou min meɗa andi Fatimata de Fatimata meɗa min gandodiri de sika yii mbimami ko ten wallahi ko ten ayi somi wi tan caraka nder suude ɗaɗol teni ngu ni tan ngol waɗata ngol daro billahi ko tenɗo ɗum ko tenɗo Bukar joni hande woni solution moƴƴo solution okkalɗen o jaam e galle he woppu jonngom serto jonngom cengɗiɗa mum dañen jaam Amadou an kam honduko makko kam ko wawa huccidde am tan ko wiyami human jonngom ko wawa tan haalde ko moƴƴi hakkudam e jonngom an kam jetta tan ko wimi woppu jonngom Amadou an kam lillahi wa rasuli an ara an won wota añanam jonngom an tew mba ñamani kam wota añanma ban añananima kay jaam jiɗan ma guura cella tade suusa an Fatima ƴeewi nder suudu tan mbaɗani geetal ngal a joɗɗo a tawi suusa woppu jonngom daña jaam gona à l'aise joni an jiiɗa galle o wona jaam tan beele woppa jonngom mi ɗum tan jiiɗa ɗum tan mbawɗa ɗum tan noon tan mbawɗa ɗum eyyi Amadou jarama kono jinmi ko tinnoɗa Sofia kam ko nanguno fof acci annene jinmi ko joƴƴiɗa fof e leydi eyyi yajam ko waɗi fof a jarama Allah jarama kadi mi nani haala ma waɗi fayida a haali gonga mataw ko hakkille suhaɓe jaggi amen tan ɗum fof hanani hande komi enen tan goni ɗo e galle he konen ko fijjude jalden kadi yimɓeɓe ne mbi holko mbarimi ɗo e galle he min ko sababu Abdourahmane joƴƴini kam ɗo wonko min kaldi kadi mi yiiɗa firtude aadi so wonano kanko taw nomi yalti galle ɓooyi no mbiruɗa ni tan jam woni fof kadi mi nani haala ma a jarama Allah jarama yallah yo moƴƴere mo watten hakkille no fewi ala o pot fof gonene dow jaam sa waɗi ɗum mi welto inchallah jaam tan heeji e galle men he jamde woni fof mi weltima noon yo Allah yoɓe moƴƴere amin jarama wallahi mo wanda goro juɗat min to gonɗom hanke e heccanki ɗo ha joni ko ɗon gonmi vampire o
janan jom sundu ƴewanno mbiɗa jom sundu ƴewanno aani jom suudu on mbawran ko mbatta e suudu ma he an kalden jom sundu ƴewannomi yen jeew he hoto natta suudu jannu anani ko mbimami ko an ko mbaɗano agent secret ni hoto natta suudu jannu de aani jomum on mbawran ko mbatta e suudu ma Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majinobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. jeew jeew haɗa foti haalde Sofia par ce que Sofia ko heeɓi ko waɗa e o gal fusata o galle ñandet so tawi Boukary suudu jonngom pourquoi o ŋastan o wi wokkitta il faut haalan ɗum Fatima so haalni ɗum Fatima joni o galle fusta kalde Sofia ko tiɗɗo hoore min kam somi haalni ɗum nanata kono an kam horaki sa haalni ɗum nana acco ko waɗata ko an mbiɗomo Sofia ma haalan ɗum Fatima kañum wi noon Amadou he ay Sofia ko joom hakkille te ko kaalowo gonga anani ko mbimami ko ha joni hon woni mi haalta gonga hombo woni e galle he mi haalta gonga waɗi Amadou ay onon kon hilifaɓam wonko ganduɗa mi yeɓata ɗum e galle he an Amadou aɗa woni mawɗo kellifaɗo Boukary woni cukalel toksen ina waɗa ɗe gueɗe e galle he an aɗa huccire no haalta Amadou a sikki ɗum no yoodi Boukary no foti ɗo wonde ina yaada e jonggoma jamma e ñalawma Fatima so tini ɗum min homin mbuɗi wadde Fatima weltinima hande de hande no jiiɗuma ni a ummima ɓoftima change jomti a ñaami machallah weltima de ɗum kadi no moƴƴi ama neɗɗo kadi mo dañɗa mo jowtuɗa mo kalduɗa andi kadi somi ɓeydi kadi uddade ne surga rek wayno comme ko Allah ko fawi kam ko mi jaɓani ko mais mi jaɓiɗi Allah ko fawi kam ko mi andi ko noon ko nattu tan te kadi no moƴƴi kadi ne waɗi yimɓe nen toon meeɗa jibinde e ɗon jooɗi waɗi yimɓe nen toon kadi jibina kadi ɓinguel mumen kadi duttuɗo pourquoi pas min o gotel nguel Allah nawi nguel mi jaɓatata ɗum e Allah mi yettien Allah no fewi yo Allah lomtin ɗum tan mami amin Fatima min ko ɗum ɗon tan jinnon mbaɗa e hakkille ma nde wonno juulɗo jaɓat Allah te kala ko Allah fawi ma yara ɗum aɗa wawani ɗum kam kala ko fawi ma aɗa hattani o fawata e neɗɗo jamais ko hattanani donc voilà ko ni jinnon waɗa ƴewano kam Boukary no wonno bowal nde an Boukary wawi jodde place gordeji Fatima an aɗa woƴa hoore ma sellani holko goƴƴeɗa ka Boukary ko yihi e arde accumi woje Boukary andi Boukary sa hoppi ɗum han kadi ko waɗa fof ko ɗum waɗa waɗi yimɓe nen toon jooɗi soɓe jiima tan gorko ma ne jooɗi place gotal ɓe garta ɓe difta mbaɗa fiw ɓe jaade mayno avion ni noon mi jaɓata ɗum de est ce que aɗa waɗa makko hakkille e bane gorko o wi aɗa jinganamo ɗo ni c'est que ma an kiram maɗam ko rafi an a sellani holko kirata mais kaw Boukary kam haydara waɗani en siiri par ce que kala nde jaltuɗa ɗo e koore he tawra komo jooɗi omo tuggi omo miskini omo tampi rafi ma he hakkillo nene ɓiɗɗo si kanko ɓurno tampude Samba mi wiide sa des fois somi woya sa kanko miijotom par ce que kanko yeyno haw wiya mo sooda jouet ji pour cukalel ngel fof o wiyano mo sooda yaade sees ñaami sees ayi min mbeɗa woni mawɗo mbeɗa woni e galle he mbeɗa ndaara ɗum te mi haalta hen ɗum mi watta ɗum yaltinam hen noon woto wi ko mbatta wi min nannanma hen min nannam hen an woni mawɗo a haalani he Boukary ne wawi waɗde ɗe gueɗe aɗa huccirani billahi wallahi tallahi mi noddi Boukary pet mi noddi Boukary ladde mi haali nder wuuro aɗa ronkani Boukary billahi mi nden fo aɗa nannamo e peeje aɗa ronkani Boukary o wi komi kasitto ɗum e jonggoma yiiɗa yo res jonggoma somi haali o komi ɓawluɗo ɓerde Boukary hay fiide men no miijo ha billahi no miijo fiide men so wi ɗum acci jonggoma tan o wiyami an o wiyani ñamami mi haalanma gueɗel noon ay ɗum ñande Fatima tini ɗum wona oɗon gandi mo no fewi de on kanga ko on jinna ko oɗon gandi Fatima no fewi noon joni noon min mbawmi wiide ya haalde Boukary yo oppu jonggoma e joni noon
min to cikkannomi heɗomi tan min to cikkannomi Boucar ɗo mi tawanimo ɗon de Amadou haalde Boukari noon mi haalnimo joni noon jeew min ñagon mami haaldu Sofia wata haala ɗum Fatima etten Boukari kam min kam komi kalɗa ha jami lakar Boukari aɗa wawa pour Sofia aɗa andi Sofia wayani noon walla nanani ko mbimami ko mbeɗa yaha lawol gal tout le temps problème wayo jinni jibin ɗo wayi eyyi hoto wiyam jeew Boukari hey hoto wiyam jeew anani ko ɓurti rufan noon an mbiɗa hakkude ma e jonggom ko ni gonirton e galle he oɗon mbaɗa ko beela ɗon hay goto haalata mi andinma gueɗel gonguel noon a fawata amen gacc fawa hoorema gacc Amadou koko wima ya accu jonggom mbiɗa accata jonggom an Boukari hoto pawɗa ɗum jeew wona joni ko Amadou nodduma nder lowtuma ha heewi tat joni ɗum woni ko palnoyɗa kam gonga pour jennami jeew he aɗa andi ko jiɗmi haalandema mi wona geƴum geeƴi min komi kelefu de komi mawɗoma jeew komi mawɗoma aha joni ka jeɗɗa andu hakkudami jonggom ka jeɗɗa andu beele mami woppa ɗum walla mi wappata ɗum jiɗɗa andu ƴeew jonggom mi wappata ɗum han mi wappata ɗum jangga te onon on pamɗiri haalde hami acci jonggoma mi accita jonggoma de ɗum on pamɗe he ɗum de ko ren ko fawti ko hen c'est la première et c'est la dernière fois har kam noddiri yomi acci jonggom sa watti ɗum ma yeehi liggi mami onon goni hoy onon kam Boukari o kam ko jonggoma mennimo joni min mbaɗa toon complot yomi woppa jonggom mi woppani han mi woppani jangga onon goni hoy on mbawa hakkudami jonggoma naada fokin tos ko mbawɗon hen mormon ƴaa onon dawaɗi kagaji ɗi Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes. Bonni kotigal, bonni ndam. Won kombino dami. Hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala